Yeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV mo kala salminago nede salminago teddugal ɗo gonɗon no goni ɗon yo jaam kisa Allah gone meɗen wayama a yaltede ɗiɗo dumunaji saabu toɓɓe ɗe ganduɗa yoga e bandiraɓe ko jultoynoɓe hande ɗen bismiɗo goto e musidɗo meɗen mo ganduɗa ko gandaɗo so tawi haalama yimɓe ne gandi ɗum to banggue yitere to banggue noffu nande sawtuji mum dande mum e golle mum woni musidɗo men Abou Gaye mo ganduɗa ko jaydiyanke joguiɗo humpito neɗɗo coftuɗo neɗɗo jaahowo goƴƴaɗo leñol ngol jewte kewɗen mbadde makko to banggue haalirde hande noon gartan koye haalde toɓɓe jawtuɗe ñande allen nogas nayyi nde toɓɓe ɗe ganduɗa mbaɗi ɗo e leydi men Sénégal on keɗimamamo hen ni to banggue audioji e woɓɓe kono so tawi hunde na ɓooya tan na ɓuura welde ɓedde so hunde dilli joni joni ñawde ɗum wona hunde wemde no feewi kanko Abou Gaye ko tagal e lewlal communiqué e pelle goɗɗe kewɗe ɗe ganduɗa omo dilla hen no feewi noon ko kanko garɗon haaldude hande e nder nde ɗo yewtere en jetti bandiraɓe foof wotoyɓe ɓe gotani ɓe hawɓe ɓe e hawaɓe foof ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe ala gummiɗo leydi gondi ayɗo foɗodirade leydi ndi enen kala ko enen tan e nder koye meɗen noon ko Ali Fall woni to kaɓirɗe to Abou Gaye ko adde fof calmina bandiraɓe eyyi togora Abou Samba Diop mbaɗa wiyama wonde Allah jarama mi salmitimama kadi mi wi mbah e bismago ngo walla kadi ni an hoore maɗa mbaɗa wawi kadi ruttade mi wima annene kadi bisimilla maɗa gonga nde tawno nokku ko nokku men jeeyi ko jeeyi meɗen wadde goto e meɗen kala so tawi ari ɗo henna ko fodde jeyde addi ɗum ɗo henna kadi eɗen ñaago bandiraɓe yaafuya kala ko mbawɗen haalde kaalen tan ko hakke jiyanɗe meɗen e hakke gandal meɗen e fodde tolno meɗen e kadi kala ko jiiɗa ene jogui kadi no haaldoto so tawi woni yimɓe ne kaala ko fati e faggudu yo kaal tan faggudu gandu koye faggudu kaalat so tawi ko politique kaala henne kadi en joñata en ɗamɗam joñen cehilagal joñen cattidigal joƴƴiɗen ɗum to kaalen politique o tan ɗum ɗon noonne kadi politique noon heewi mbaldi wadde goto foof ko yiyande muɗum e fannu dawrugol tawde noon koye nder ndiɗon mbaadi jewteten jiɗɗen ko yimɓeɓe yooɓe keɗoro hakkillaji ɓe yooɓe keɗoro noppi ɓe paamira hakkillaji ɓe mbasa heɗorade noppi ɓe paamira ɓernde togata a jarama togata ñande nogas nayi nde Alep ɓesdu Sénégal wooti holno jiiruɗa keewal yimɓeɓe e softede mabɓe woni wonduɓe e laamu eɓe gondani e laamu e candidat hono leydi Sénégal jaɓɓoyi oɗo élection e ndeɗo hitande 2024 e togara Allah jarama a jarama so tawi eɗen teski ko fati e élection ngaji ɗo henna e nder leydi Sénégal gila 2000 fewde ñallagal hande kala nde élection ngaji gari so tawi en ƴeewi ko wiyete taux de participation ko ene ɓeydo ngabbude woni kewal yimɓe ne ngabba kewal yimɓe ngal wonata koye ɓeydade ngabbude waɗi ɗum ko ɓesgu ngu woni koye ɓeydade ɓesgu ngu wonata koye ɓeydade so tawi en ƴeewi 2000 on saaha wiyatno Sénégal joguino mata ko 1 million et quelques électeurs wonande forɓe wotde ɓe henna so tawi en ƴeewi 2007 hunde nde ari nde kadi ɓeydi sen ƴeewi 2012 nde ari nde kadi ɓeydi ngabbude hande o so tawi en ƴeewi yeehi ha wiyama wonde Sénégal jogui to banggue électorat muɗum woni électeur uji ɗi forɓe wotdeɓe ɓe jeehi haɓe tolnoyi e million ngaji jeeɗiɗi 7 millions wotɓeɓe ɓe jeehi haɓe tolnoyi e million ngaji 4 pawɗi ɗum ɗon firti ko janggo e jaam so tawi wotiji batti kadi koko ɓeydoto ngabbude waɗi ɗum ko ɓesgu ngu woni e ɓeydade taw noon ɓesgu ngu woni koye ɓeydade e alay saago yimɓeɓe kadi gonata koye ɓeydade to banggue wotoɓeɓe kadi yimɓeɓe kadi hanki yimɓeɓe ene négligino to ene belsidino to banggue kayitaji ɗi kono hande o kala mo jiiɗa so tawi duuɓi 10 fadatani ha ene yaha ene fewnanoye ko kañum tan ummonto hoore muɗum fewnoye hoore muɗum kayitaji ko kam yahata winditoyo hoore muɗum nden yimɓeɓe ɓe binditeno kono joni yimɓeɓe ko kamɓe e koye mabɓe batti winditade koye mabɓe wadde noon ɗum ɗon so tawi waɗi tan alay saago to banggue toɓɓe wonande wotoɓe ɓe henna kewedu muɗum en wonata koye ɓeydade wonata koye ngabbude e dogara wadde ko ɗum saabi hay wotanteɓe ɓeydo saabu en jii ko meeɗani wadde e doggol fodde temedere walla ko mbiyen capanɗe kewɗe yinnoɓe fodde nogas walla 10 jawti wadde ko ɗum ɓeydi kamɓe ƴammoɓe lefol laamu ɓene ɓe keewi e aɗa andi ƴammoɓe lefol laamu ɓe nden tugdete ɗo koye landa dawrugol ko kañum yaltintuno mbir muɗum wiya minen ko oɗo min gembi joni noon hankkadi yimɓeɓe tolnima ɗo gandanɗa hoore maɗa goto foof
ene wawi présentade taw ni wona inde parti politique ɗum ɗon noon so tawi ari arama ha ɗon tan hankkadi candidat ji ɗi ɓeydoto ko hewde saabu no mbiɗa ni candidat ji ɗi jeehino haaɓe goni temedere walla haaɓe goni temedere e yimɓe ɗiɗo adinoɓe wiide adana ko temedere e capanɗe jeegom eyyi ussi no usso ha yetti capanɗe jeenayo e tato sigga nde wiya wonde référendum o siggiɓe haaɓe kedditi e nogas e nder nogas ɓene kadi ne waɗi goɗɗo kadi ruttitima caggal wadde noon so tawi en ƴeewi en tawarto banggue candidat ji ɗi kewendi muɗumen fawaki e kewendi ɓesgu ngu kewendi candidat ji fawi koye hankkadi ko wiyete candidature uji tawi ko ɓe ganduɗa hoorema ko indépendant ji ɗiyen par ce que won hen hewɓe so tawi ƴeewi ɗiɗo élection ngaji ɓennude a ƴeewat parti goto joni yaltina fodde candidat ji tati walla ƴeewa mouvement goto yaltina fodde candidat ji tati wadde noon firti ko hankkadi yimɓeɓe ɓe natti wonde candidat ji e inde parti politique goto foof ene wawi finde subaka wona candidat ɗum ɗo noon so tawi woodi tan candidat ji ɗi kewat heureusement ni sénégal nde ɓe jogui feere yuɓɓinde to banggue doggol suɓgol ngol wonde kala jiɗɗo wonde candidat e élection présidentielle alay sago yataw aɗa jogui ha toɓɓe naggam ɗum ko daawal gadanal ngal woni parrainage o ɗum ɗo noon so tawi waɗama sinno wonano parrainage o hande o hay goto anda to banggue yimɓeɓe candidat ji ɗi noɓe potata hewde kadi so wonano caution o kadi candidat ji ɗi kadi ɓe ɓuranno ɗon kono parrainage o e caution o ene usti kewindi candidat ji ɗi no fewi ɗum ɗon noon so tawi arama ha ɗon hankkadi yimɓeɓe gandata kadi wona pinɗo subaka fof tan ummo wona candidat heddi noon ko hande o wonde candidat to banggue élection ngaji koɗi mbawi wonde foof fon ko ɓurno yodde min kam e yiyandam ko min ndende min mbiya Abou Diop an min mbaɗima candidat amen kono Abou Diop ko kañum arata wiya min wonde mi woni candidat moɗon ɗum ɗon noon so tawi ardama ɗon hankkadi ha heeɓi ɗon Abou so tawi dañoyi ko yiiloto ko enen pamɗinene Abou ɗemgal pamɗinen muɗum saabu wona enen cuɓimo kanko suuɓi hoore makko tawtuɗenmo e ko suuɓi hoore makko ko dogan a jarama toka garane yimɓe nayo e nder oɗo élection goo ko Sonko laawol wino wawa woodde watta woote garten e mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Faye gondina makko caggal nde ɓe jaltidi garten tuma goɗɗum ko Amadou Ba candidat Benno Bokk Yakar caggal mum e tumamuyaji pawaɗi e mawɗo leydi ndi hakkude Amadou Ba ha ɗum wayni goto o wasa arde kayim wadda e jaltugol Diomaye e mo ganduɗa kañum woni Sonko ko kalta e aɗa andi so tawi mi ƴetti tan to banggue Karim Wade Karim min mi yiyani gartugol makko e nder leydi Sénégal saabu Karim ko enen mbaɗi ɗum Sénégal naajo kono Karim waɗani hoore muɗum Sénégal naajo woni yeru muɗum tan Karim arti e Sénégal tan ko nde bamum woni président de la république o wonde e yimɓeɓe nde bamma ko natti wonde président de la république o waɗa ko ƴewdeno yaltiri leydi ndi hay sinno tawi kanko Karim Wade wonko nanggunomo caggal nde babiraɗo ummi e laamu ko nanggunomo kone kadi ko sariya nanggunomo o waɗi ko fonno wadde ko o rutti ko wawno hen ruttide ko heddi ko o yaafama walla ni so tawi aɗa andi to banggue coggol neɗɗo tokara yimɓeɓe e kala saaha ene keewi hen jumde woni jomum soke hande janggo yalta wiya wonde e kanko de o yaltinira saabu ko tumano ko wodani ala no waɗi ko wiyete caution ko so tawi a yoɓama a nanggama a yoɓi caution oɗon mo jobɗa ene addanma an wawde wiyede wonde a heeɓi liberté provisoire heddi noon tawde woni koye politique gonɗen hankkadi kala mo ene haaldata ko haala politique en jejjitto oɗo ko paɗɗo ko baɗɗo ko fonno wadde ko ɗum tagimo o muñana o wiya wonde yo yaltu bool en goppat ɗum mbiyatan tan o woppama saabu ko tumano ko haydara hen woodani wadde Karim Wade so tawi en ƴeewi ko ɓami wiyede Karim ko candidat ko hay goto meeɗa nande Karim haali hay goto meeɗa yiide Karim ɗo haalata yiyete tan ko bindi wiye Karim windi wini mete ko kanko windi walla ala o windani wallahu alam ko e kamɓe gandi kono kam ɗum ɗon hande o Sénégal naaɓe mbawa tugnade e oɗon mbiya wonde ene joyito e muɗum to banggue candidature muɗum kamɓe PDS naɓe e koye mabɓe ɓe gandi Karim wona garowo eɓe gandi Karim ɓe jiiɗi yo won candidat mabɓe kono Karim wona ha candidat ma saabu Karim wona gartowo mi sikkani minde kam e yiyandam mi yiyani fof ko artirta ɗo Karim saabu ko hannomo artude guila adana ko ɗum tan jimi wonde ko ɗum woni ko haɗanamo artude par ce que o waɗani hoore makko tan ko o ɓiɗɗo Sénégal naji ko heddi ko so tawi en garti
to bange candidat ji jaadi ɗi tumu mu yeppawaɗo hakkunde hoorejo leydi e candidat muɗum min mi haali hen mi haalti hen hakke yiyandam kadi mbimi wonde ko kaalen dawrugol goppen wiide wonde fulɓe walla ko joolaji walla ko seeriraɓe kaalen haala dawrugol ha gayna dawrugol ngol woni ko kanko Amadou Ba o ko Benno Bokk Yaakaar suɓimo yo won candidat muɗumen par ce que adi ko Macky Sall nde wi wonde kañum wonani candidat hankadi woppi kono noon kala jiɗɗo yo présente jiɗɗo wonde candidat kamɓe yinnoɓe wonde candidat ɓe fof eɓe keewi nde ɓe keewi nde wontani ganumma Macky Sall Macky won mo joopino o hawranani Benno Bokk Yaakaar o ƴetti alhaali o fawti ɗum e dow Moustapha Niasse tawde kañum woni mawɗo mabɓe ɓe dokki ɗum teddungal yo suɓanoɓe Moustapha Niasse yindire mabɓe kamɓe fof haaltide mabɓe kamɓe coalition o fof ɓe nanodiri ɓe kawri e Amadou Ba hay sinno tawi kanko Macky Sall o jaɓano Amadou Ba gila adani Macky wona jaɓani Amadou Ba tan ɗo wattindiɗo de ala jafno wona kadi sababu nde Amadou Ba suɓama Macky ene yaaduno hen yeehi ha ɓooyi Macky urtitima caggal ala Macky ko guila e fuɗo kañum yaadani e candidature Amadou Ba Macky wonmo joopino wonmo yiɗanno mo yiɗanno oɗon noon ko on woni mo Benno Bokk Yaakaar hawranani ɗumen kamɓe ɓe ndendi e coalition o joni noon ɓe garti e Amadou Ba Macky jabti hayso jabti ko Amadou Ba ni ala ɗo nana wi wonde candidat am ko Amadou Ba hayso haali ɗum ko gotol wonno o haaltani kadi o waɗani hay acte goto mo gandanɗa hoore maɗa ene addana mo wiyede wonde omo yaadi e sumgo ngo heddi noon ko kamɓe fof ɓe jeehi nde ɓe ƴetti Amadou Ba wonde ɗum candidat mabɓe Macky sawdini ɗon wonɓe sawdini ɗon Boun Abdallah Dionne woni plan on ko Macky waɗi ɗum on Boun Abdallah Dionne ko Macky suuɓi ɗum yo won plan B mabɓe famide Macky ko kañum suuɓi Ali Nguy Ndiaye e hoore muɗum Ali Nguy Ndiaye e hoore muɗum ko Macky waɗi ɗum proposé kono to ko Ali yeddi ko politique ko politique alay sago ko noon wayata Ali woni plan C mabɓe fami donc ɗum ɗon fof so tawi hawri sinno wonano Macky kañum yaadani e ko Amadou Ba ko so tawi ɓe mbi wonde ko Amadou Ba woni candidat mabɓe Abdoulaye Daouda Diallo rebelta wiya wonde min mi yaadani hen Abdou Mbow wiyata mi yaadani hen e no wiyatno ni kadi hono oɗo 13 Faye wiyata mi yaadani hen par ce que eɗen gandi Macky nde o wi wonde o waɗani haala 3e mandat hay goto haala kalnoɗo fof kuugal fawima e dow muɗum e kadi ɓeeɗo kadi winoɓe wonde jaadani e candidature Amadou Ba ɓe e ɓe yaadunoɓe e candidature Amadou Ba ɓe o yamirno yo gummo jaaha mbaɗoya campagne ɓe woni ko wayno Cheikh Oumar Anne en ko wayno Ablaye Seydou Sow en wayno ko wayno Lat Diop en ko wayno Doudou Ka en ɓeɗo fof gummi par ce que kanko yamirno ɓeɗon ɗo gummi jeehi ha juuti o noddiri ɗumen o wi wonde yo dartin baɓen Cheikh Oumar Anne en mbi wonde minen min mbawa dartinde hankkadi min mbawa arde e yimɓe amen min mbiya ɗumen ko an wi yomin jaggiran o min puɗɗima min dutto kadi min garta e muɗumen min mbiya wonde ko an wino wonde yomin nanguirano ko an kadi wi wonde hoto min nanguiran min mi wawa ɗum o wadde muɗum malab kañum en anduno hankkadi kañum ko jaaɗo ko guittowo ɗum e laamu sinno wonano kanko Macky wonano yidde tuumede so tawi o wi wonde hay sinno tawi o yaadani Amadou Ba o deƴƴi o waɗani acte uji ɗi o waɗi ɗi hay goto wawa felde mo kono o felda kay ko caggal kay ɓeeɗo puɗɗima wadde campagne o wi ɗumen yo dartin calima o itti Cheikh Oumar Anne ministre o itti Doudou Ka o itti Lat Diop ɓeeɗo fof o jippini ɗumen wonande 13 Faye binoɗo wonde yaadane e candidature Amadou Ba o ngabbini ɗum o ɓeydani ɗum e Mambay Niang binoɗo yaadani hen o rindinani ɗum 2 postes ministériel o totti ɗum te wona pamari o heptimo mo Lat Diop jogui o ɓeydani ɗum o heptimo Lat Diop joguino o ɓeydani Mambay Niang firti ko kanko ɓeya o fiiri ɗumen ko sababude jaadi e Amadou Ba kanko Amadou Ba o yaadani e muɗum ko ɗum yimɓeɓe mbawata yiide te ɗum ɗonne kadi so tawi a ñaawi nde ɗon ñaawata tawi koto banggue politique hay goto wawa ittudemo hen par ce que holliri dalilaji ɗi ko heddi ko hakkude makko e Amadou Ba fuɗɗima campagne hay sinno tawino wonano haydara ni Amadou Ba fuɗɗima campagne kamɓe fof hay goto yaadani e mabɓe wona moyen wona haydara Amadou Ba yeehi e jubbol muɗum yeehi ɓe jii mbiyefego yimɓe kono noon won rewɓe hen to banggue tefoje ene jiilo maslaha hakkude makko e Amadou Ba par ce que jiiɗa yoɓe lurdu jiiɗa yoɓe certu jiiɗi ko dental mabɓe par ce que dental mabɓe kañum woni force mabɓe kañum woni sembe mabɓe joni noon o
yamirani hay goto yo wallo e Amadou Ba tottaka hay moyen goto fuɗɗima yaade ɓe puɗɗima yiide yimɓeɓe dogani Amadou Ba taw noon yimɓeɓe notima Amadou Ba e noddadu muɗum yimɓeɓe puɗɗima arde so tawi ɓe jahani ene wawi woni e gacce mabɓe par ce que won électorat mo Amadou Ba o dañat min mbimi wonde ko électorat mo Amadou Ba daño 34% ɗi hay sonna tawino o wiyano jeehi Amadou Ba ma dañanno ko ɓuuri ɗum kala nde o jooɗino o wiyani ɓe jeehi Amadou Ba ma dañ ko ɓuuri 34% min ko ɗum hakkillam jeggi to banggue ɓeram to banggue politique famɗudemi gandal e politique heddi noon kadi ɗum ɗon foof e waade noon ɓe mbi Amadou Ba yo yah kono ɓe tottani ɗum haydara Amadou Ba ko à partir de Tivaouane taw dañi balɗe 4 joyeɓerde nden o nodditi ɗum ari o rokki yamirore ɓe jeehi ɓe tellima e terrain o kono noon ne kadi so wonano sanction goɗɗo mo waɗi pour tan Amadou Ba hoɗo waɗi réussir omo wawno wadde libéré Sonko omo wawno wadde libéré président Diomaye Faye sabu en jii hakkude Maman Idrissa Déby e premier ministre makko hande o succès Masra wona koye kaso o nangui ɗum kañum wonno adversaire makko politique ɓurnoɗo mawnude e nder Tchad o négociation ngaji mbaɗa o yaltini on kaso o waɗi ɗum premier ministre kongoɓe mbaɗa négociation kongoɓe garti ɗum ɗon wona nanodiral wona kaldigal woni ɗon so tawi o liberina Sonko o libéri Diomaye Faye hay goto wiyatamo haydara kono musiba goɗɗo mo waɗi e nder hen ko liberde fodde ujunnaji 200 mo neɗɗo woɗɓe famde o libéri ɗumen e kaso o wi ɗumen jeehe ɓeɗon ujunnaji 200 mo gona wotonoɓe Amadou Ba gona wotonoɓe mo suuɓi o par ce que ɓeɗon so tawi jeehi ƴeew ujunnaji 200 goto fof so tawi addi neɗɗo goto calcul ɗum holno fotata e électorat te goto fof no acci sehila mum sehilamo atti guiƴira mum no acci fijjiɓe mum fono jogui carte ko wotoɓe afan te kañumen fof ko joguiɓe carte ko wotoɓe ɗum ɗon so tawi o woppiti ɓeɗon omo andi o woppitiri ɓeɗon ko ha Amadou Ba wasa wadde réussir gueɗel gotel noon mbaɗa famanimo mbaɗa yaadi hen to banggue liberde Sonko e Diomaye mbaɗa yaadi hen holko jaadirmi hen par ce que Diomaye paasi parrainage Diomaye woni candidat élection présidentielle kono hay passe parrainage to warno wiye junggo mabɓe na hen eyyi aɗan toon wiide junggo makko na hen min mi wawa haalde ɗum par ce que mi ala hen humpito wonde junggo makko nan hen walla ala hen kono min ko hakkillam jaggi so tawi Diomaye paasi parrainage kam wonko ɓawli e nder muɗum kadi Diomaye pasde ɗum parrainage Sonko wasde wonde candidat ɗum ɗon ko stratégie politique mawɗo ko pilan beña politique woni e kono to elle Sonko kañum koko ittuno e liste électorale e aɗa andi so tawi en ƴeewi Ousmane Sonko holko sapportono holko bakkortono wino ko Macky Sall min wona justice maɗa wona policier ji maɗa wona gendarmerie maɗa wona hay goto wawa jaggude saka sokani Sonko nangama sokama o wino yimɓe makko kanko Sonko mbiyanno ko Sonko hay goto wawa hadde ɗum wonde candidat kala kaɗɗo Sonko wonde candidat élection ngaji mbatta Sonko haɗama wonde candidat élection ngaji législative uji élection ngaji mbaɗi Sonko haɗama wonde candidat élection présidentielle élection ngaji mbaɗi wadde noon ɓeɗon ne ko kalanno ko oton banggue ne yaari noon heddi so tawi en garti to banggue Sonko inde muɗum ittanoma e liste électorale o parti muɗum fusama ɗum ko saria waɗi ɗum parti o wattama hen joni eyyi parti o artirama ɗo joni kono parti o fusanoma parti o ɗo fusa ɗo kanko Macky Sall caggal kaldigal caggal coppuli caggal kuɓeje caggal taroɗe dow kuɓeje waɗama hakkude makko e Sonko négociation ngaji mbaɗaɓe ɓe kaldi haaɓe nanodiri Sonko yen ene jaafe Sonko yen so tawi jaafama wona Sonko yen aɗa andi yimɓeɓe ɓe mbiya wonde Sonko yen goppirama sababude politique e wonde ko mbaɗani haydara walla libéraɓe ala wona ɓe goppitiraka saabu ɓe mbaɗani haydara koɓe waɗɓe kay ko ɗum addannoɓe nanguede heddi noon ko jomumen so tawi nanggama mawɗo leydi wonɗo jogui droit yaafade kala nangganoɗo wadde ene wawi wonde kanko o fawo ɗon e yaafade ɓeɗon kono noon ne kadi ɓilal gongal nan ɗon ɓilal ngal ko hakkude Sonko e Diomaye Sonko wonno kalalde ndi on ɓurno hulɓinade saabu ko on haalanno ko yimɓe nana ko on gollanno yimɓe enen jiya Diomaye hay sinno tawi kañum wonko haalanno to banggue gollal muɗum wonko ngakkuno hen e to banggue dingiral ngal yimɓeɓe ganduno ko Sonko hande o Sonko maayi to banggue inde Diomaye woni dow inde Sonko wonti less ko inde Sonko wonno dow inde Diomaye woni less
hande o ko inde joma wonti dow inde Sonko won less heddi noon ko gueɗel nan ɗon kadi tokata eyi en meeɗa yiide e nder parti politique jehen élection ngaji parti meɗen gagnant taw wona leader parti o wona kañum wonata président de la république yiya koye mabɓe heddi noon holko heɓori aroyde yeeso hakkude Sonko e Diomaye ena gasa taw Macky Sall ko ɗiɗon cokki o fi Diomaye yo yaltine yo waɗe candidat yo gagnant élection ngaji ɗi pour hakkude muɗum e Sonko koko bonoyta ɗum ala ɗum kala biɗo wonde wawa wonde min mbiyan wonde ko to banggue ɓeɗo politique aɗan togata wonko aɗa yiya aɗa faaya wona en jii hakkude Thomas Sankara e Blaise Compaoré gonga holko ɓe mbidata noon holmo wari Thomas wona ko funere muɗum wari ɗum woni Blaise Compaoré en jiiɗo tan e Mauritanie hakkude Mouhamed Wuld Abdoul Aziz e Mouhamed Cheikh El Ghazouani wona Abdoul Aziz wino ko jaggana mbaɗi yahmi ar hoto Abdoul Aziz woni hannde o nana e kaso duuɓi capanɗe nayyi eɗen gondi eɗen gollodo kala laamu en gondi hen so tawi ɓe gartama haa ɗo ɗum ɗo ne so tawi ari hoto jogoɗen hen ɓerɗe ɗiɗi wiide wonde ala wonata heddi noon ko Macky Sall o waɗi réussir e gueɗel coalition ɓurɗo ɓooyde faamodirde e nder aduna o tawi koto banggue politique ko kanko Macky Sall golli ɗum woni e coalition woni Benno Bokk Yakar o duuɓi sappo e ɗiɗi ɓe gurdi kamɓe laamuɗi kamɓe caamɗi ɓe puusi walla puusani ɓe cuwa taw kono ena gasa wonde ɓe puusoya hankadi ene gasa mbasa fusti ala wasde ɓe fusde ndede min kam mi yiyan ɗum par ce que hankadi arti ha ɗo ɓe natti laamade so tawi ɓe natti laamade kala parti yuɓɓitinto parti muɗum so tawi yuɓɓitini parti mum jogoto ko gardiɗo goɗɗo est ce que gardiɗo goɗɗo o mawo jogo yiyande e gardinoɗo adane o walla ala kadi sukaɓe han gandi kadi ko sukaɓe fuɗɗiɓe ngabbude han gandi toga a jarama gartene mbiɗa Macky suɓanoki Amadou Ba beele ko wasde hoolade walla ko habde holko saabi Macky suɓanoki Amadou Ba koma wawnade nde ƴettuɗum e yiyande ma aɗa andi tokara gardigo ene muusi par ce que so tawi jomum so tawi ardima ma ɓuura wonde teyɗo holko waɗi ɗum Macky ɗo ardiɗo so tawi woni candidat ji ngari Macky ene jogui pression gouvernement muɗum ministre uji omo jogui pression directeur uji omo jogui pression coalition makko omo jogui pression yimɓe makko ɓe ganduɗa hono waɗa ko kamɓe puɗɗodi to banggue Benno Bokk e wonɓe caggal leydi e wonɓe caggal leydi omo jogui pression e militant ji omo jogui pression ngaji foof ko kawrata e dow hoore joomum kala hen mo wawno ƴettude ma won wiɓe wonde min jaadani hen ɗum wawa wasde wonde kala hen mo suɓino kanko ma won wiɓe jaadani hen min wona wasde mo hoolade Amadou Ba ala heddi ko goto fof ene jogui ko yiɗi Macky Sall so tawi goɗɗo namdanomo ɗo wiyama tan hakkude Amadou Ba e Abdoulaye Daouda Diallo hol hen mo Macky ɓuuri yiɗde kala mo namdiɗa ɗo wiyatama ko Abdoulaye Daouda Diallo ɗon jinami arde jim wiide toga ko to banggue ɗum Macky namnama holko saabi suuɓi Amadou Ba o wi saabu ko ganndo kadi ko teyɗo eyyi holko saabi o wi noon tawa suwaki mum aɗa andi wiide woni ko mbimam ko aɗa andi won haala won ko haala politique aɗa andi haala politique ɓetata ɗum koye politique kono hoto ƴeew kaalowo o ƴeew ko addanimo haalde ɗum ko fami par ce que Macky kaalanoɗo ɗum o wona Macky Sall président leydi cuɓiɗo premier muɗum ministre rutti suɓi candidat muɗum Macky kaalannoɗo ko Macky Sall politicien o wonno fami ko Macky Sall politicien o ko on haalanno kañum wino wonde Amadou Ba ko teyɗo ko moƴƴo ɗum ɗon wona Macky Sall wi ɗum ko Benno Bokk Yakar ko kamɓe fof ɓe ƴeewi profil aji mabɓe kamɓe fof ɓe ƴeewi goto mabɓe fof ɗo rewno kamɓe fof ɓe ƴeewi goto mabɓe fof hay sinno ko mbaɗaɗo mumel siraji so tawi wiyama e nder Benno Bokk Yakar gaga kamɓe mawɓe ɓe hol hen mo yimɓeɓe cuɓoto yimɓe cuɓoto ko Amadou Ba ko gonga weeli Allah joni toga gartat gay mi haalino e kuccam hakkude me Amadou Moussa an mbimi neɗɗo fof ni lomto ɗum o taw komo hooli ba ɗum suurde goo Abdoulaye Daoud idima arde Macky yarlitima liggey mum riwama PDS hoynama aybinama waɗama kala mette aduna waɗama sababude président Macky Sall ƴewani jangde mum kadi towde jaaɓi wonde secrétaire Moussa Macky wi dawen so joɗɗen beele wona ko nden hoola ɗin gilli saabi hinno ko sago Macky Sall lomtin Abdoulaye Daoud aɗa andi min mbiyanmi wonde ko Abdoulaye Daoud ko wiyete ko Mbaye Ndiaye Moustapha Cissé Lo koɓe dañi e Macky Sall e caɗele ko Abdoulaye Daoud Diallo dañani ɗum caɗele e laamu Abdoulaye Wade ɓe wona gonga weeli Allah
mbele wona Ablaye idade ko gollani makki ko jabani makki ko mbele ɓen jaɓan ɗum ɓen kay ko jaɓani makki ko ɓuri ko Ablaye jaɓanno makki ko sabu ɓen jaɓani makki ha ndiwa e postoji muɗumen sanctionna guitta député est ce que Ablaye dañi ɗum Ablaye ko to ɗo noon Ablaye ko jaɓani makki ko no metti jabde de kono noon ɓe ko jaɓani makki ko mbima wonde ko min mi nanani hawde mi wiyata mi yiyani mi nanani haw par ce que nanalla ɓuuri yajde e yiyande mi nanani haw wiya wonde Moustapha Cissé Lo ko dañi e caɗele e wattan laamu Ablaye Wadde nde Macky Sall eɓe kaɓa e muɗum nde kañum e Mbaye Ndiaye mi nanani biɗo wonde Ablaye Daouda Diallo dañi hono ɗum Ablaye noon idemi dañi caɗele guila law kono noon wona sababu nde Macky Sall rokkimo hay sinno tawi ko sababu nde Macky Sall kam hay sinno ko sababu nde Macky Sall kam eɗen gandi politiquement to banggue jiyanɗe politiquement eɗen gandi ko Mbaye Ndiaye e Moustapha Cissé Lo ko dañi ko ɗum ɓuuri feñde ɗum ɓuuri haalede par ce que ɓen nde ngari nde Macky Sall nde girbino ɓeɗo ñanden wona Ablaye Seydou Sow en duttiti caggal Cheikh Oumar Anne en jeeyi la même chose ko kanko Macky Sall nde ummi nde ummodinoɓe e makko ɓe nde Ablaye Wadde girbi ɗumen ɓe en duttiti Moustapha Cissé Lo e Mbaye Ndiaye cali ruttirade ɓen nde cali ruttirade immunité parlementaire uji muɗumen guitta jooɗima lebbi keɓani hay nden aussi Ablaye en ndiwa e service aji mumen ha wonti somor kono noon Ablaye hay sinno riwama e service aji muɗum ha wonti somor nden hay goto anda saabu hay goto haalani hay so haalama ne ɓeɗo no gullirani eno kaldani to banggue politique mbima ko ɓeɗo ɓuuri nanede ko ɓeɗo ɓuuri haalede heddi noon kadi ay togara ay ko wiyete wonde ay ɗo joni so tawi a ƴeewi hande o Benno Bokk Yakar koɓe fusoɓe woni koɓe fusoɓe par ce que ɓe nanni e hakkillaji yimɓe ɓe wonde kamɓe ko kamɓe goni membre fondateur en sa woni membre fondateur no min mbimi membre fondateur ko goto wonata heddiɓe fof ar tawtuɓe ay ɓulniɗo gadduɗo miijo wiide wonde ko min mbaɗa yiiɗi wadde ɗum ɗo on ko kañum tan woni cosɗo keddiɗo fof ko tawtu ɗum kadi so tawi woni ko politique mbaɗa hen en goppat membre fondateur so tawi ko politique mbaɗa hen ƴeewe hen ko ɓurɗo joguiɗo base ɓurɗo jogade électorat muɗum koye oɗon tugnoto ɗen so tawi en tugnaki e on en ƴeewi tan sababu nde ko kaari fuɗɗi ma on puɗɗude galle bamum kay mo wartaki taga so sen jalti Benno Bokk Yakar ko suuɓi ko sinno tan ko APR ɓolo suɓotono hannde hakkude Ablaye e Amadou Ba walla goɗɗo baaɗo noon walla Boun Abdallah Dionne hole maɓe cuɓoto so tawi wonino ko APR tan ɓolo suɓotono ene gasa ɓe cuɓo oɗo Ablaye Daouda Diallo so tawi tan koye APR ɓolo wonno ko Ablaye Daouda ɓe cuɓoto kono noon yooɓe jaɗani so tawi ɓe cuɓima Ablaye Daouda wonmo yadata e muɗum hey wajeɗo kam Amadou Ba homoɓe jaadeno muɗum joni cikkuɗa Benno Bokk Yakar APR ko nandi hen kamɓe foof en kaali joni ɓe ganduɗa nan gonno e parti o ittude parti o joni walla ittude laamu ngu joni makki totta ɓeɗo Sonko en hakkude makko e PDS l'an 2019 ko wiyano haaldama wonde laamuɗe ha gay noon dokkol min holko yiyandema e ɗum ɗon aɗa andi min mbimi wonde yiyande nde joguimi ɗon nde to banggue politique so tawi eɗen kaala ɗum makki waɗirani ɗum pour faveur ha kamɓe ɓeɗo wonɓe opposition ɓe keɓa laamu so wona Sonko e Diomaye ko sertoɓe an a sikka ɗum ɗum a sikkani to haali joni on wawno yaltindeɓe ujunnaji mame caggal mabɓe ɓe saabu yaltuɓe ko worɓe koye yaltuɓe ɓe ko taƴɓe juuɗe won hen yaltuɓe ko taƴɓe koyɗe yaltuɓe onen ko bonnuɓe nokkuji neɗɗo wawi yaafade ko jeeyi beele ko mawɗo leydi jeeya ko ne jogui droit yaafade hay ɗum noon e aɗa andi so tawi wiyama mawɗo leydi tan hankkadi jeeyi fof artata koye juuɗe makko ko wala fof waɗa wona ko wela fof waɗa kono jeeyi fof artata koye juuɗe makko kono noon wona ko o wela fof o waɗa woni ɗum par ce que so tawi min ay ñanden mi heeɗima débat goto wiyoɓe wonde arsuñi élection famide arsuñi élection kamɓe kay wonko ɓe ponno adade arde haw hade élection ngaji ko ma leydi deeƴa élection ngaji ko ma jaam dañe élection ngaji ko ma yimɓe daña ko ñaami daña ko koɗiri daña ko ɗo cuuri so tawi on goppi ɗum ɗon fof on nanggui e toɓɓere wootere tan ko caysagal kadi e yiilade inde holto ɓe goni hande o hono mabɓe mo nan hana haala ɓe gayni mission mabɓe gasi joofi ay woni mo mission muɗum gasani wawi men liggoro less mbimi ɓeɗo ay so tawi a ƴeewi tuggude 2019 faade ñallagal hande no foti mouvement ji
aaruji mbaɗa créé e nder hen no poti aaruji ne mbayno leydi eɓe mbayno kooce balɗe ɗiɗi e tato en jiiɗo F24 en jiiɗo C24 en jiiɗo K24 en jiiɗo K35 en jiiɗo no wayno leydi te ko wonnoɓe ɗon ɓe ko ɓen tan en gonat ɗo ha ɓoy tan changé gadden inde wonde ko inde han ɓe mbaylata kono kamɓe ɓe mbaylotako ko wonnoɓe ɗon ɓe ko ɓen tan goni ɗon heddi noon ko to banggue ɗiɗo élection ngaji mi wi wonde ga kam capital uji ɗi wiide hen komi leader politique mbaɗa jogui base nattaniɓe nattaniɓe feeñi e ɗiɗo élection ngaji feeñine kadi guilay élection ngaji 2019 ɗiɗo cakkitiɗe te kadi koko jokki yaade heddi ko aroyta yeeso ay ɗo joni nana haala to banggue vote eteni ko aroyta yeeso ko ɓuuri ɗum bonde ay élection ngaji 2029 woji leñam magal élection ngaji 2029 ɗo ɗin ɓurata bonde par ce que ɗum ɗon fuɗɗi to banggue ko haali he affaire vote eteni ko fuɗɗi ko guilay 2000 e temps Ablaye Wade kañum fuɗɗi ɗum e oɗon saaha hunde ne reɓa ha yettima ɗo yettiɗo hen sa ƴeewi ko nanga ɗo ko foof jagganoɓe ɓe sa ƴeewi probléme aji batɗo ɗi foof ɓe kalatuma tan ko injustice tan ɓe mbiyatma injustice o noon min so tawi woni komi jangguinowo comme professeur walla komi enseignant pour mi wonde koye nder classe mbaɗa jangguina élève aji joni an poɗɗo wonde nder classe ene jangguina élève aji so tawi wiyama wonde marche ene waɗa par ce que ko injustice ene woodi min mi naate e magasin aali yeeyata ko divers mi wakkima sac maaro mi ɓitti sac meew mi welnima bidon nebam min mbaɗanmi ko marche walla komi gujjo wawi taw jomum ko saqa noon ko saqa o saqa ko ɗo kam ko gujjo saabu o nanguiraka wonde pour omo waɗa marche pedda yimɓe ko kaldu gonga tokata joni ɓen toka yewtande won koye woɗɗoyde gassa dawi goɗɗe no goodi ma en bismo ɗo heewɓe toka men Abou Sy ma ardande yiyande ko mbiɗa ko leñol e ko nandi hen ɓe kala tan saabu sa yi hande songo dañi hen soko ko jeede toon go fof ɗo jeeɗo daña ɗum toon e ɗum kam artat toon toka joni gartene namde men cakkitte yewtande woɗɗoyi namde cakkitte ɗe hande ko so tawi hande Benno Bokk Yakaar hande mbiɗa koɓe sertoɓe ceertoyi parti fof AFP Moustapha Niasse yeehi Amnane Bengue Ndiaye en jeehi heddima Benno Bokk Yakaar wonnoɓe guila e dekkal ngo ha yetti Benno Bokk Yakaar ha yetti hande soɓe cuɓo hande gam momtude mette mabɓe lan 2029 homo cikkuɗa ɓe mbawa suɓade rendinaɓe kamɓe kala militaji mabɓe ɗi ɓe mbawa hawwoyde laamu wawa seltude ɗo joni de min kam mi yiyani ɗum taw pour wawde ɓe ɗo joni o tan jottodade ɓe mbatta coalition hono mo ɓe mbanno non wona coalition jin wiide so tawi ɗakkitima ha laaɓi AFP yeehi PS yeehi mbimi ko Benno Bokk Yakaar tan e hoore mum hade ko kamɓe kawa e oɗo élection kamɓe joguino laamu wonnoɓe guila e dekkal ngor ha benno ha APR ari so wonti hande ɓe cuuɓo haali joni Abdoulaye Daouda haali Amadou Ba beele ɓe gartata e Amadou Ba ɓe cuuɓo ɗum walla cikkuɗo Amadou Ba hankkandi koko negui waɗata ko mouvement mum parti mum yaa beele ko Abdoulaye Daouda ɓe cuuɓata walla hol goɗɗo mum poti suɓade e Benno Bokk Yakaar APR kamɓe wonɓe ɗo ɓe koɓe fusɓe wona koɓe fusoyoɓe de koɓe fusɓe joni kay kam tan ko APR o woni koɓe fusɓe Abdoulaye Daouda Diallo min jimi ko kanko ƴettitoyto APR jimi ko Amadou Ba koko waɗoyto créé mouvement muɗum walla parti muɗum politique par ce que kamɓe ɗiɗi ɓe gondata hankkadi ɓe jardata e mbalka goto he maɓɓe fof yarata ko hino nden hol doole ɗe pouvoir jogoyade janggo kamɓe ɓeɗo henno doole maɓɓe fof min de ko jiimi ko e nde ɗo ummande nde jiimi Amadou Ba o wona mbaɗa jingganama noon wona mbaɗa jingganama par ce que min mbimi ko oɗo électorat ko électorat Amadou Ba tan hay goto maɓɓe ɓeydani hen hay sibbe électorat Macky Sall ala ɗo électorat Macky Sall fayi koto Diomaye électorat Idriss Seck fayi koto Diomaye kamɓe 17 candidat heddiɓe fof électorat ji maɓɓe fayi koto Diomaye hay goto maɓɓe ala mo électorat muɗum wotan ɗum to namdal cekkital beele Amadou Ba so wonano ko Benno Bokk Yakaar suuɓi ɗum sinno yaltino kono Boun Abdallah Dionne en ni goɗɗo suuɓa o wi o yaadani hen cikkuɗa kanko so yana banggue makko ma dañi ko dañi ko nden so tawi o yaari banggue makko ene wawi gas o wasa dañde ko dañi ko holko woni ɗum aɗa andi Sénégal naaɓe hannde o ɓe jiiɗi tan ko biyeteɗo oɗo ko pamɗinaɗo jalla bone o jomini eyyi ko on ɓe ɓuuri harto jinde
jomay ɓe suɓoraka par ce que ene anda suɓoraka par ce que ene wawi suɓoraka par ce que ene andi ɓe cuɓori ɗum han par ce que jomay ɓe jii wonde ko wonko waɗa ko waɗa ko kamɓe ɗum ɓe mettinani ɗum jomay kono hande o jomay mettinta kono noon aɗa andi mbaɗe heɗo hanki goto e babiraɓe makko mi anda ko bam makko mi anda par ce que mbi ko bam makko o wi wonde yimɓe ɓe nana belto nana jibila kono kanko o weltaki kanko ko kulɗo donc o wi kanko ko kulɗo o wi hay sono ko ardade wuuro tan no hulɓini ala ko haal noon ardade leydi e kadi kanko duuɓi makko ɗo yarata omo waggiɗi haw ɗum woni kulhuli makko e nder en kadi kanko jomay e hoore makko omo andi omo jogui kulhuli par ce que ɗum ɗo ko bettere ɗo makko wona ɗum ɗo o yakorino ɓe jakorino kay ko ma wiye parti au pouvoir gagnima e oɗon saaha dille mbaɗa gulali luuka ko ɗum ɓe ɗaminino kono ɓe ɗaminanoki tan kay ɓe keɓre kam ɗum ɗo weɓriɓe ha ɓurti a jaama toka hade konngol ma cakkitol yewtere fande ma en kala ko fate jokkodiral Sénégal e Qatar beele ko toon Sonko en moltoyno holko saabi Amadou Ba beele wona yaade France ko makki mofno pétrole ɗiɗi Sénégal naɓe liggana koye mumen Amadou Ba woni ñumude faysa naɓe tawotinani wiya yitama beele wona ɗum hol mogge walla ɓilede Amadou Ba wanno ha Macky Sall yiiti ha yalte muɗum ma en garte juɓɓudi to banggue gonka to banggue leydi ndi to banggue gonka muɗum e walla wiyede Amadou Ba tumde guittugol kalis CFA yadde faysa ko nandi hen toka jaama ka moƴƴo acci haaju e hammuji ma kala hol konngol ma cakkitol hande ɗo e Piindi TV faade yeeɓiyankoɓe e ɓesgu leydi Sénégal togara ko addi foof ko jarna ɗon e duwanade Piindi TV yo Allah ɓeydu gollal ngal ha ɓuura ɗo en saabu to umma to no woɗɗi toɓoroɓo kadi juuti kono alhamdulillahi arama ha ɗo hen ene ɗaminani kadi ene yakora fofof koye juuɗe Allah woni ma ɓurɗone kadi so Allahu lamɗo yanti hen ko dowuji meɗen ko yidde meɗen jarnade kadi yewɓoɓe ɓe e heɗotoɓe ɓe ɓe ganda enen ko kaali hen ko ene gasa kamɓe ɓuuri en hen gandal mataw ko enen Allah rokki fartange tan joɗade ɗo gonen ɗiɗo eɗen kalda taw ko ujunnaji yimɓe keɗoto en ɗum waɗi wiyede wonde to banggue média ene hulɓini a wonata goto e cukkel maɗa kaala so haali hen wiye kanko de ko radio haali ko radio haali kono yejjitta ko neɗɗo woni ɗon neɗɗo o omo juuma neɗɗo o wawi haalde ko wodani ɗum ɗo fof yejjitta nde tawno keɗotoɗo o heɗoto ko noppi kono ko ɓerde o naniri so naniri ɓerde belemma tawomo hen walla mettere tawomo hen kono noon so tawi heɗirimo nokku o famiri hakkille han walla o naniri hakkille han maw andu nafoore wonde hen de enen noon en kaldan pour eɗen ɓuuri yimɓeɓe gandal à chaque fois mbiyanmi wonde ko min so tawi mbaɗa haala eko wayni kalanmi ko hakke gandala ɓe hakke tolnam kadi neɗɗo o hoto ñawram to banggue leñol so yonti eɗen kaala leñol en kaalat leñol tan so yonti politique kaalen politique noon ala enɗam politique ko intérêt ji enen jiidi yummay baba intérêt am so tawi darima sa wi aɗa falo tan walla mi yi maal han wonde tan mi sikkitima tan gonɗa koye falade an kay hankkadi koye añɓe jeeyataɗa a jarama yeeɓiyankoɓe Piindi TV en jetti miñumen Daoudou Moussa Dia mo ganduɗa kañum sababu ɗum ɗo foof eɗen jarnomo yo Allah lamɗo ɓeydanomo kanko e mawni ko hawra Moussa Dia mo ganduɗa mo ɗandi wona jiɗɗo haalde kono nanɗo e leydi ndi saabu kala nde leydi ndi jiiɓi mbiyan kanko woni sappo pompier o mawɗo leydi o noddanmo opposition noddamo waɗi saaha téléphone makko daƴata goto fof niɗi yo ara yo Allah ɓoynumo e wonde jokkowo en ɗam e ballidiɗo yimɓe e jaadiɗo mum kanko hawra Moussa Dia en jetti Daoud e kamɓe kala ɗo ka tene nde ɗo yewtere heewide édition spéciale ɗo e Piindi TV ha lawol gongol so Allahu lamɗo a jaaɓi